Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko arde tan holludema no jarata YouTube nde wonno hewɓe hen no jiɗa yaade toon donka yaade toon ay mo hollumaɗo ay misal joni ay ɗum ɗo woni WhatsApp mo gonɗeno on jii joni WhatsApp o en huɓɓimo on jiiɗo se mbaɗini yen ha dental diine ɗo on dental diine nana on jii ay udditima aya ngali ɗum ɗo nanannomi joni eyon jiinani la on jii ɗum ɗo joni nanannomi gilnayi on jii wona on jii ɗum ɗo nanannomi gillani on jiiye wona on jii on jiide gilnani ɗum ɗo nanannomi gilnani wona on jiide ayi joni noon ay ɗo ko jeeto mbeɗa nanna hen ɗum ɗo joni so waɗama ni oɗon jiiya mi waɗ somi fuɗɗo golle ara haɗa ɓoye foftindema ayi ɗo alluwal ngal nanɗo kalde pinɗon oɗon jiiya mi fownono ngal ɗo alluwal ɗum ɗo hen ay ngel ɗo bindel ko ha foftinma yaade Dental Dine TV ay sa fi hen tan nawma toon ay tan nama toon ɗo tan ma yiɗo henne ma yiɗo udditoɗo henne ko wiyete YouTube tan nama en direct paamiɗon de ɗum ɗo joni ɗum nafata masal walla goɗɗo gongel ngel sa welama gara mbaɗani ja Google ma tawde nokku o ala YouTube wade mi addoyama jiyanmo on jii YouTube nani ay mondo ay YouTube nani YouTube waɗani udditima nani wona udditima nani an noon keso jiɗɗo yaade toon ay ɗo gata ɗo ay ɗo binda ɗo Dental Dine ay den mbaɗa Dental waɗa di o ne ay TV nani ay a ngali ay nani tan piyaɗo nawma toon ay a ngali joni so ari ha ɗo noon ay ɗo ay nde ɗo windan nde wattini ardi ay nde ɗo noon ay ɗo fotam ngo woni ɗo ko hen piyata udditanma groupe o ay tan noon jaaha ƴeewa ɗo ko jiɗɗa ko ɗo jiɗɗa ko ƴewde vidéo ji ɗi ar ɗo o ay ɗo vidéo winda vidéo ɗo piya ɗo hen uddito dendagal vidéo gonɗo hen ngara noon cuɓaɗa ko jiɗɗa ko an ay ngara mbaɗani ɗo aɗa suuɓo ko jiɗɗa ko ay wonayi ɗi fof nannama o jiɗɗa walla o ɗiɗo fof ko jiɗɗa ko to jahanta wonayi ɗiɗo fof ko ayɗi fof nan toon ɗum fof nan toon ɗum ɗo fof nan toon an tan ƴeew ko jiɗɗa ko jahana so gasi kadi goɗɗi jalta less to ma ɓur temettati vidéo nan toon mofti mayi toon dendagal vidéo ji on tan moftini on ay ɗo tan garata ay ɗo tan pawaɗo ngara ay nani aɗa ƴeewa ko jiɗɗa ko waɗano ko ɓenni ko fof nan toon moftanima ay ɗum fof nan toon ɗum fof nan toon mofti an tan ƴeewa ko jiɗɗa ko cuɓaɗa ƴetta ay
ɗum ɗo fof non toon ayi bugo bindande ɓennuɗo ɓooyɗe nan toon jannganoɗe nafooje naftooje jahana ƴetta mo jiɗɗa o tan guddita ngara heɗade ayi wona yide ɗum fof nan toon ɓuri tema tati windande jangguinanoɗe nan toon moftede ma faamiɗon de ko ɗum mbimi on ɗum ɗo joni ko gandal moftetegal e nder ngoɗo weeyo janggo e jaam sa yiɗi janggu tan ara jangga joni noon sa ƴeewi ko oɗo wattidi arde an noon gonɗo heen o musa wonde heen o ay sa ari tan ma yiɗo winda abonné tan piya heen uddito jaaha hulde nde piya hulde nde uddito bindol downgol piya tan a naati kala ko lomba heen ƴettoma a woni to WhatsApp to jangde nde daɗima arga tawaga wowi ko danma toon arga nanga mofti walla a golli to a tawi to kadi momtima to arga tawa ɗum ga ɗum paamiɗon ɗum yino kadi famminɗon kadi ha paamiɗon noon kala ko jangguina ɗo rewata yettoɗo itte ga nayoto mon to joni noon waɗa sahano ko jamma nanniranmi wono connexion o ko jamma ɓurata dejje wode mi nannira jamma waala e nokku he so finama tan wawa yaltinede addeta mon to o nani yo Allah hokku en nande e famde min jarama ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin Jadi 46